ma wote in ai na nake wote in yana ki ka tara ki abu du ni ya wote ai kawai dole Assalamu alaikum. wa alaikum assalam An rago bal. Kaya huto ke. wai to fada ne do mi dillo do mi tefa to ki ai mi share Me share dare ta. To wallahi Allah iko mu. To ko jam onon kadin fi dun to non wadi ni hiyo. orokiye yakko Na. o wiya to mi yahi mi yayi mi taba duba hitin kura bellati Ai kai mutun take boy wodi yande ne kauren to makko bida. yawa to kin don leki ki Hagadin. oroki yanki mi yi manana Allah iko. Allah iko. kwarai kuwa yawa Alaikum assalam. ayi mako ai hande kawai Dara. wata kike darja To dare na no dare kau dare na. ai hande darje wala Dara to kaya habaru no wadi. darje wala Dara. wata ka ta mi Kau dare mana. Wai on to ko wai. yo ala ya kawai mi yo Ko awa hauti on wai. Ko hauti on tau. ni ma ne rokiyen yakko Na'am. yayi mi wadi Eh, o wiyan to mi wadi kawai mi ai na kawai di hodde ka do to. sai gimi na ge wote Aya. Ton de tauda na jingen no garan nange. mi tokkinge yo min wote gimi Hai. to To aya wonni risku ma da ko mi arrivi risku ma da. an biwtata ko hanko Aya wonni risku ma. alamo beta Saboda Allah. bi ma mi alamo beta taw To joni a hefti. ai raran mo do hade Ni ta ayi ta sarde ko kawrde mi in wata ilawol bi jangal. To aya ko da nayan Allah wala wai yan kun. rokama lekki jande Allah wala yan kun wala barka. bi ma mi rokama lekki jande ne ai To ai ta fi mu joni a hoda ni am shoyan ni kadi. na hay yara Aya ba hoda bi ni hore ma da min. waye e mi da bita goddo ai Saboda Allah bi to Alamo kai share. beta. to kamera domin do o warata o wi amin o fiyata saboda Kai share dare nan na. suka o tungori maka dogi mi sauru tungori maka dog tay mi ƴamal nagge o wi a wai min joni ndo nagge o fiyata yan ɗum fa mi donu an ɗum fini mi tawmi fa rara nan ta a hala To joni saboda Allah ko dai risku duuɓi anna emo ciɓanoyan koddan saboda o Allah. muñanayan o wi'a no waɗi ngal waɗayi to ngal waɗa min ni mi meeɗa mi rokka ƴamal ɗi wara wi'ayan ngal waɗayi mihin ɗo o To dai share joni on anni no wata joni. Dai ai hawle tabi. modon on gorayde. anana Wato jawro da Allah ƴamananmo de o yehino o wari ƴamal ngal o waɗangal idede no garda jama'a. ya abiyan mi hokkama rumpu o a hokki yan de jami mi wi'ama nanga a piiki lekki kin ɗo ho to ai humi wadi ai to de piiɗa na ko jiiɗa mi nagge wote Hore mi ko risu. ko o ɗaɓɓitata ne Nay wada bito to in o laggiɗi yayra nayi ɗon o ardije je tokki Eh. ko o hota he to ɗi kewti temere to ai min a na heɓi biɗa yan to ɗi jeyɗi o tongi temere subaka temeje ɗiɗi o tawata to o laggiɗi o lawno dow to e temeje tati ko asawere go omi kammi o waɗi nayi o wari o rufi To ɗum min makko a joni tema anana. lekki an ñaami to wai pe share. anana To mai ko nage yen he o riwi nyenge dilli. way o riwnge to min ai anana Allah rokkima a riwi anana joni je jawade Allah rene jawro mi ɓeydata rokkukimo ai min bo mi munyata hay to be hay ni to be da niyan woki min bo mi ɓeydata tunda ay o ni huku ko gaɗa momi ɗum o wi o yi'a ɗum nagge nirange o yi o ai ardoji bo rigima o ƴamayan to o Ay. nagge o yi'ata ko nayi mi wi o nanga fiiki ai bo ko biya yi hu o ardo o fa'a wuro range o yiide Wato. o salake anan ne jawro hawre hodi ai To joni dai ko Hawre girru. hori. neɗɗo ay habdata e risque muɗum Min dai joni ko girru no wato Allah hawre ne ɗum munyo. to hoɗanima o Ai hoɗanima ayi donda ay a ƴamiya ƴamal jande ko mi wi bo mi rokkete inde Sudan inde Saudiya inde Malaysia mbiɗa nde heƴima an hawta inde Nigeria wadde Borno to mi fariti hanko jande o yi a dare nan na wadu munyal. Wato surbajo min yiro nan ai no wato kama Habiba. mihin warata Wato humunyo dare modon. Yawwa. To rokai o Habiba. habiba goɗɗo no yaji o rokkiyam magari rande ɗo o wari o sankitiɗi kayri ma ɗo ya anana anama yo min in artata ai To anani. ko o wi way ko mbiɗa Bimi to o munyi
yawa abi min yiro nan ai lo o der modo rokai mo ta ya mi arti mi munyi dan ma ni wadin hinnan ga hawre mo sando ai habiba he ni e mo anda yaudara abo idan joni ya yi hawre ne so a han joni dottan be share yau to fada mi munyata mi ma ka do jawro mi munyata ai o lokimo hippi ai alalalle sini makko wato jawro indi gida mi munya yi to be da ni yawo anana fo to joni wurtorde bitata to ai kaji du bita wurtorde to makko joni a be da nan yan goddu ko bo no gidda be da na mo jawro ai anni neɗɗon tokkata a tokkiran ami damma jawro ai an a ɓuri haade wona gonga da Allah denno ton fulaku gaɗan momi ko kaɗaku a waɗanima fulaku kanko ko o yehi o waɗi ɗum hanayi to waɗi ɗum hanayi to joni ma mi waɗanaymo no hanayi yawa kangal ƴamal tawi ƴaygal na ɗum fewre ba a hefti tokkama no a hefti ko to joni na giɗɗa waɗa woɗɗi hu sharuɗaji ay denno ton mi waɗananomo min andi to iwami humi satti nayi sosai to kanko yehi ɗum fo o yehi way o hippi ɗum saboda o heɓi andi neɗɗo to heɓi mere heyiya kawai mere ɗum to sosai min da biɗaya na'i ki aimi sai gimi wote amma o wi na'i sai jiiɗa nagge ko nagge temere giruɗa neɗɗo dai denno je wote to da a arda keɗi temere kottata to ɗi baali temeje ɗiɗi pindata ta laggiɗi temeje tati gardata to joni anana ko be share mi toro risku waɗanimo risku e fulaku denno joni ɗum kanjuru kadi o ɗaɓɓitata ko to joni anana jawro waɗanaymo shari ɗum ƙa'ida na o tokkiɗi huɗum o yewi na ko yaaliya sambo ngel kosal ngel lebban deyi ɗum min yehi caka jemma jami sheɓoymi o anda no o waɗi o anda no min gaadi sambo min andi no gadaymi to o wi yarra o yehi o hippi waddanimo risku o wi o yiɗa a hefti joni na o waddaniyam babba nannana a nani ko na o waddaniyam jigal ɗokkal a waddani a hefti ko na o waddaniyam soƴoru nder genale kadi jemma o nokkoytaɗe aiki mawni a hefti ko na o heɓanoyiyam paaɓa laƴowa anana ko na o heɓanoyiyam ɓownga nga rimi to leydi masar jemmare 12 lewru 12 ujunere 12 ya hawre hori a faami ko den kadi na o waddaniyam ceede temeje joweego ɗo i ɓondala o waddata ɗe na way o waddayɗe ɗe kuba hunde o wari kadi o silminta ko gaɗa o lattiroyta a heffafi ko caruɗaji ɗi a yiɗi ɗi ɗuuɗi to ai mi joga kiɗi ma to hore to anana woni an tokka ko o yima a be share wato ɗum heññidi ɗum makko ra anana jawro joni ko ƴamay mami jawro to ra maɗa ko dam joni to mi hotay wuro to de gartaymi de gartoyta ay mi a heede ñande alarba to Allah hewtini e alarba he garowa huturo alarba ko to shikenan ay ɗum kan joni nan dole en daro darnde to yawa heede alarba hade da kermi risku fa ɗaɓɓitaymi to risku ka andi risku ɗum shaɗɗum sambo je ko kan jemma to risku ɗum shaɗɗum to jawro an kadi mi to peshare na ɗum ɗum waɗi ballitataɗamo ta a wallitake mo amma Allah e wallitake ambana an ko mana a wallitake yawa to joni min ta a yejjitaye mi waranima mi ɗaɓɓiti emi yiɗi mi so'o jeyde ngam mi yii duniyaru ndu somma mi yiya ɗum fewre wato a andi dole ko gatta a ɗaɓɓita lahira maɗa to jeyde nde nde gimmi mi yaha andi mi anda no jindiraymi to shin mi nani wiya en toro bara waɗay bara wayiɗi gadaka to kañum ɗum ɗan gaɗaymi emi waɗa nazari no garaymi ɗum joni to mi dillay to ko hani mi jogo shin mi jogotoro bo kon ɗon mawko ko resirta ndiyam ngam bara ko a'a mi hoccowa e rumbuwa wuro ami mi dillido e magga mi waddanga wuro modibbo mi resanga ko kadi noye hani mi waɗa to a hefti ko na'am wato fulɓe bimo ƴama ƴameno waɗi a nani goo sosai nden kadi kayru duniyaru ɗo ndu jiiɗa ndu yadata e wandejo ay ta nani sonne to i woodi habon ta nani sonne habon kadi mere wala sosai kuma nanɗa o wi wane to ja dara yodi no o waɗi i woodi ko o jogii Allah yarimo to a hefti ko joni de wallitete
na aye a heɓano yiyan ɗaɗi gojire wato in ɗi keɓɗa ɗaɗi gojire a hefti ko ya lanco a katane a yodi leydi wondi boɗeri ton ɓenduɗi kayri nokkoyta waran hawtanma in jaɗa keɓuɗa kaɓɓuɗa ay no modibbo wi fati a je ɗaɓɓi ton ko ñamoto ay hurumo wiɗa wayiɗi yede nana wi almajirijo waddu ay heede gartida inin ni ay adita torro to ƴamayi mo mawno mawnata ay ƴamowo majjata na'am heede ta ƴami wato sai tun timi hitande nde joɗimi e Sudan woodi goɗɗo modibbo o kastaɗo ko jayi nde jami wato nder ayaji ɗo huɗɗi jangikiyam to andi nde gartumi kanje jindiraymi o wiyam 1 2 3 to kanjum jogimi nde gartumi wuro mawne ndego hokkuma ay kayre 1 2 3 1 2 3 wato hanje wiyata suratul mathematics wato nden ɗon julduɗa e mayre ay shikenan Allah jaɓi to sabo inon joni peshare to anani to jaɓa bo wonde e hokkuma ba ay 1 2 3 kanjum woni suratul mathematics suratul mathematics wato in janguɗa ɗum ɗon suratul mathematics sai jotoɗa suratul ingilisiya ay shikenan ɗum sunna ɗum farilla he tokkina mustahabbi maɗa to dow ami ma kanan an foɗo tasbihol maɗa foɗɗuɗa kawai formulaji formula hefti formula mana ha to nder formulaji in rokkuma tasbihol jogiɗa yodi ngol hokkatama common now yodi ngol pronoun yodi ngol verb yodi ngol adverb wato on casbuɗa ngol ɗon haba a huuli sai share nyanda jawro ay waya arɗo goɓal nyande gartumi modibbo mawɗo ay duniyaaru ye ardani bare daga bo ni no joɗirɗa mi andi a waɗa e murna 1 2 3 sai share to mi de yetti wallahi mi waɗa e alfahari i maɗa wonde toskuma bo amma ay kammo koris ko waɗi ɗawɗo o waɗata ɗo moy ay mi hiɗani tun o heɓa o huɗɗi way min o fiyata e mangu am ay kawai ta wani joni ayi de shaɗari ma tanirawo am he shirimo duuɓi jowi jawro warje to sai share mi fayetti hetto na waroy ay andum ma ɓernde go amma ta jaɓu bonnina no wondi alhamdulillah